bonande mawde waɗi e nder maaje leydi Mauritanie. E ɗe nate hoɗon jiye fureji sukaɓe e maayo Tanit fodde 80 kilométre Nouakchott lamorde leydi Mauritanie. ɗi seedeji jiitiɓe e mayɓe ko iɗi renoɓe maaje Mauritanie ina ngara. E sahaa nde mbaɗaten o vidéo fodde fureji 49 cuwwama e nder ngo maayo. Yimɓe 17 paabama, tawi hen 11 ko Sénégal naaɓe, hen 6 koɓe jibinande leydi Gambie. Ko ɓuri temedere ɗanniyanke nani yiile e nder ngo maayo ko majjuɓe cuwa yiitede taw. E biyol goto e ɓe seediɓe koɓe 160 gonno e kalana, tawi ɓe gimmori ko toon to leydi Gambie. Fandara maɓɓe wonno ko yaade toon to dongre Europe. ɓe mbaɗi fodde balɗe 6 e nder ngo maayo. Caggal ɗen balɗe 6 laana maɓɓe boni e nder maayo leydi Mauritanie. Ko nden ɓe noddi dokkunoɗo ɓe laana ka toon to leydi Gambie on neldiɓe laana gotka. Kono koye sahaa nde ɓe jolata e kan laana ngarka, pelɓodiral waɗi hakkude maɓɓe e dow heñaare. Ko ɗum saabi ndu yolayre mawndu. Ha joni jiilaw ina jokki e nder ngo maayo ngam yiitude fureji goɗɗi.